أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, wootiɗuɗo e denndaangal fiyakuuji muɗum, ko non kadi o wootiɗiri ka hanndugol e dewal ngal. Hiɗen seedanoo mo ɗum, hiɗen qirranoo mo ɗum. Hiɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko. En toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden, yo juulu e sahaabaaɓe makko ɓen e kala jokkutuɗo laawol makko ngol haa ñalaande darngal. Allahumma amin. Haray hiɗen jokkitoo darsu meɗen on ka tawhid e nde deftere meɗen ɗo wiyeteende Al Usul Thalatha. Nde hino wallifi ɗum Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Eɗen wallinora ka faamugol ƴi'e mayre on sharhu ceernoojo wiyeteeɗo on Cheikh Muhammad bin Saleh Al Uthaymin. Yo Allah yurmin ɓe ɗiɗo non, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen, o yurmina karamokooɓe julɓe ɓen fof. En arduna muallif on haa o udditani en dambugal hesal. Dambugal ngal wi'uɗen ko ngal woni ko deftere nden faandoraa wallifeede. Sabu ko ngal ɗoo dambugal woni ko deftere nden inna. Al usulu thalatha wa adillatuha. Muallif on o wi'i en, "Fa idha qila laka," si wi'anaama ma, "Mal usulu thalathatu?" Ko honɗi woni ɗen daƴƴe, ɗin lasliiji tati, allati ɗin, yajibu ala al insani ma'rifatuha, ɗi hino waɗɗii neɗɗo on anndugol ɗum. O wi'i, "Fa qul," wi'u, "ma'rifatul abdi rabbahu," ko anndugol jiyaaɗo on joomi muɗum. Ko jiyaaɗo on anndu joomi muɗum. Ko ɗum woni lasli aran on mo tawata kala neɗɗanke hino haani anndugol. Wa diinahu, kañum e diina makko kan, woni en naɓu damir on e Allah, yani ko ya anndu joomi ma, annda diina joomi ma kan. Woni en naɓu damir on e neɗɗo wona ɗo wonde fii mum on, yani wi'en ko e neɗɗo on anndu joomi muɗum, o annda diina makko kan ko neɗɗo on ka o haani kan rewirde on joomi makko. Fof muɗum no selli. Wa nabiyyahu, kañum e annabaajo makko on, lasli tammo on ni. Annabaajo makko on, ɗo kadi woni wi'u, annabaajo makko kanko Allah, ma annabaajo makko kanko neɗɗo nulaaɗo e makko on, fof muɗum hino selli, damir on ka rutta o hino selli. Woni o rutta ila aqrabi madhkur, yani e ɓurɗo ɓattagol ka janteede, ka en ruttumo ilal muhaddathi anhu, e ka en ruttumo e on wonanooɗo yewteede fii muɗum. Ɗiɗi ɗino hiɗi selli. E on le ko hombo woni on annabiijo? Ko Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Ko wiyeteeɗo Muhammad, yo Allah juulu e makko, o hisina mo. En arno ka sharhu ɗen lasli arano on, tugalal aranal ngal, binndere daƴƴere aranere nden. Haray hannde ko kam muallif on wi'uɗon wa diinahu, ka lasli ɗimmo ko ɗon wonɗen e fuɗɗitaade. Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin rahimahullah, ka sharhu ɗo, o wi'i, muallif on ka wi'uɗon wa diinahu, ay ma'rifatul asli thani, ay ko woni ɗo, ko anndugol lasli ɗimmo on, e ɗin lasliiji tati. Wa huwa, ko woni on, diinuhu, ko diina makko kan, kanko neɗɗo on, alladhi kullifa al-amalu bihi, kanka o fawa gollirtirgol ɗum. Ko neɗɗo on anndata diina muɗum, kanka o fawa waɗɗina e hoore makko gollitirgol ɗum. Wa ma tadammanahu, kañum e ko kan diina mofti kon, min al hikmati, immorde e hikmaaji, ko ɗoni faamu, ko ɗoni sunna, Ko ɗum woni ñeeñal. Ɗum ɗo fof no firi hikma, ala hasab ka ari ɗon. Kono ko hasi kon, wola ɗum wo e ngol e ɗi konnguɗi ɗo tati, ko hare no firti ɗiya. Sabu diina kan, si a ndaari diina kan, a taway ñeññande labande hino nder muɗum, ñeñal molangal ngal no nder ton. Si a ndaari kadi diina kan, ahkamji muɗum ɗin, a taway faamu molanaaɗo hino e nder muɗum. A yi'ay kadi sunna laawol labangol. O wi'i, "Warrahmati", kañum e yurmeende nden, yani ko anndugol kan diina ka o fawa gollitirgol ɗum, e ko ka mofti kon immorde e hikma. "Warrahmati", kañum e yurmeende, "wa masalihil khalqi", kañum e nafooreeji tagoore nden. Moƴƴereeji wonande tagoore nden. Ɗiɗo fof diina kan no mofti. Sa ndaari sharia Allah on, diina l'Islam kan, hay wota suɓo ka haqqille ma ɗen atti yanugol wo, luggin yitere ma nden, ɗon luggin non fondo maɗa ngon e ndarɗe maɗa ɗen. A yi'ay ñeeñal, a yi'ay ko labaa, a yi'ay nunɗal, a yi'ay yurmeende, a yi'ay nafoore wonande tagoore nden. Hay so ko wonki wi'a yo itte. Allah wi, "Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs." Mi windi, min farli e maɓɓe ka deftere ton, wondema wonki, ko wonki yoɓirte. Allah wi, "Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl." Windaama e hoore mooɗon, farlaama e hoore mooɗon, yottondirgol ngol no yerondiriri ka waraaɓe. Mo wari, goɗɗo wari. Sa wattana liila, a wi'ay, ɗo ko ñaawoore bonde. Ayɓe l'Islam ɓen ko sifa ɗen ñaawooje ɗo woni haɓɓitaade yiwre l'Islam on. Kono na ñaawoore nde woni boni, ko haqqille wonɗo e ndaarde woni bonde. E fondo makko ngon, e anniye makko ko woni e ndaarde sabu ɗum, kon ko woni ko boni. Ɓe wi'a goɗɗo waraama, wi'en kadi waru goɗɗo watten ɗon woni waraaɓe ɗiɗo. Ɗum ɗo en ɗuytaali wareede nde. Ɓe yejjita wondema ki wonki ittaaki ɗon, ko wonki tooñaaki. Wonki ki haanno ka itteede. Wonki haanno ki wuurude wano ittuɗo ki o wonki muɗum haani non wuurirde. Jooni non o tawi ki pas, o taƴi gurdam makki on. Ko honno kin ɗo wonki yottoranta hoore muɗum ki ittaama? Alaa. Mo tappiima, si ɗa waawi yottaade, a tappay mo yottoɗaa. A habbotaako haa goɗɗo ara yottano ma, si na ara muññoray tun fii Allah. Kono si woni o ittiima wonki kin, an ɗum haala fii ma lanni, a waawataa yottanaade hoore. Idan, ko ɗum Allah wi'i, enen hedditiiɓe, ka nunɗal, ka wallondiral, yo en wallu o mo waawanaa ɗo hoore mum. Yottano ɗen mo itte wonki o waɗa ɗum ɗon. Goo goo taho, kanko waɗa ɗon, o yottanaama. Moƴƴere heɓike. Yurmen heɓike. Nde ɗa yottana goɗɗo, a yurmin taho. Watti ɗum, jama hedditiiɓe ɓen, enen hedditiiɓe ɓen, fof wuuru ɓen, kala e meɗen yi'uɗo ɗum ɗon. Ma nani ɗum ɗon, kaari wari kaari. Ɓe hendii mo, ɓe wari. Fii on ɗum ɓe warani mo. Ko fiyaw sabu ko wari waɗa kon ɓe warti mo. Mo ɓe wi'a, "He, a anndi sa wari goɗɗo ɓe warete." Oti o accay jooni. So mo ɓe waajitori ɗon acci, wonki goo ittitete? Ittitaake. Tagoore nden ɓuttinaali. Ɓuttini wonkiiji ɗin hisi. Anninooɓe warugol buy accay ɗon firta. Sabu reenugol wonki muɗum kin, ɓaa hay gooto faalɗaaki wonki muɗum kin yaha. Idan, ko ɗum waɗi si Allah wi'i, "Wa lakum fil qisasi haya." No woodani on e on wartitagol warɗo on ɗon, ngurndan. Naam, ngurndan no e mum. Wonki woti pet si wartaama, sabu ki wari. Ɗum noon sabu wonkiiji ɗuɗɗi hisa. Wonkiiji ɗuɗɗi daɗa. Junngo woto pet si taƴaama fii ngo ƴelti, ngo jeya, ɗum jawle ɗuɗɗe hisay. Jawle ɗuɗɗuɗe daɗay. Ɗen jawle daɗooɗe ɗon, yimɓe tagoore ɗuɗɗe nafitoray ɗen. Hakkunde dépenseteeɓe e mum, okkorteeɓe e mum, addeteeɓe e golle e majje yoɓee ɗon. E naforeeji ɗi Allah tun anndi a ittiri muɗum. Ko ɗum waɗi si ñaawoore Allah nde, sariya Allah on, sa ndaari mo, a yi'ay ñeeñal, a yi'ay ko laba, a yi'ay yuɓɓande, yi'a nder tun kadi yurmeende, yi'a e nder mum kadi naforeeji wonande tagoore nden. Ka misal ka ƴettuɗen ɗo wartaaɗo on fii, waraaɗo on fii no wari. On tawi, on taho ɗum ko yurmeende wonande mo. Sabu on warteede ɗon wonanii mo kaffaara e ko wari o ɗa. Wonanii mo kaffaara e ko wari on mo wari ɗon kon. Hay si ñande darngal, Allah lannditoyto mo fii muɗum ko ɗon, hay fii ɗo buy wa'ataa ɗo si hay huunde waɗaama. Hay fananay mo buy ñande darngal yeeso Allah. Ɗum ko goo, no jeyaa e wonde ɗum ko yurmingol mo. O haɗaama kanko on ittugol wonkii goo kadi faggito. Ko kii ɗo tun woni e hoore makko. Kono si on ɗon innano wa tun haray tigi tigi on ko ɓiɗɗo kaari en ni, ɓen ko famille kaari ɓe, haray alaa ko wawɗen, haray ndaaren no kaari en muññora, ñeñine ɗon haa kaari en muññine e hoore no yiɗi o yiɗaa o, anniyi o anniyaaki o, ɓay kaari en kañum wonaa kaari ɓen. Ɗum ɗon bewinay o tefanaaɗo ɗo. Janngo, janngo kadi o wadda e goɗɗo tun, o waɗa ko o wanno kon, o waɗa o itta mo wonki. Na wonkiiji ɗon e hisude, na kanko woni e hisude ka Allah. Anndi ɗon si wonki makko kin taƴaama ɗon kadi fii makko ɓutti. Ɗum ko yurmeende wonande mo, sabu haɗii mo ittitugol wonki goo hannde kadi. Wano non kadi wi'u sifa ɗum e mo junngo mum taƴa o fii no wujji. Ngon ɗon ƴettitata. Si ngoya kadi o ƴettiri ngoya ngo taƴe. O yurminaali ngon ɗon. O waajitori ko ngoɗa taƴa ko ngo taƴe. So woni ƴettooje ɗen ɗi lanni, o ƴettitay. O ƴettata. Jawle jamaa o hisi. Bakkaatu, nguyka, hannde kadi waɗotaako. Ɓaawo hannde kadi ko ƴetti. Idan ko yurmeende wonande sariya on mo rewi hoore mum on, e sariya on mo waɗanaa on sabu muɗum on, e hedditiiɓe fof hino sutii ɗum ɗon, hino waajitorde ɗum ɗon. Ko yurmeende tun e nafoore woni nder ton. O wi, "Wa dar'il mafasidi anha." En ɗo himo lintande en ko diina kan mofti kon. O linti taw ñeeñal ngal, o linti yurmeende nden, o linti nafooreeji wonande tagoore nden. O wi, "Wa dar'il mafasidi," e duñitugol, bugitoo lorraaji ɗin gaye tagoore nden. Anha, mi ndaari o damir ɗo moƴƴa, balɗe buy miɗo ndaara o damir ɗo, o haa ɗo. Mi yi'aali hay nokku ka rutto si wonaa ka wi'uɗo masalihil khalq. Masalihil khalq. Tagoore non al khalq. Tawi ɗon no gasa hara, so tawi na mi ronko faamude winnduɗon, ɓay Ceerno Jon na kanko tigi wallifude ɗum ɗo junngo makko ngon, ko mi ɓuri kon e fellitude. Defte makko ɗen ko hasii kon, ko darsuuji makko enregistraaɗi, taalibaaɓe makko ɓen heɗiti, winndi non ko wonno e wowlude kon. Tañƴini tun haray waɗa ɗum ɗo ka machine on, haray ko kanko falji. Sabu al khalq ko mudakkar, wona no ko Allah wi, "Hada khalqullah," o inaali hadihi. Idan ɗo tañƴini ko ɗon wonde wa dar'il mafasidi anhu, gay tagoore nden. Kono ɗo ɓe waɗi anha. Min noon mi yi'aali damir ta'nis on ka rutto ɗo, si wonaa ka wona e yewteede ɗo. Ɓaawo ga fof mi yi'aali ka damir ta'nis ari. Idan, anha, la'alla hara hino sella ka lugha, ka khalq on wi'e hiya, ma ka wi'e huwa. Nga sara, min mi anndaa, wallahi. Ko mi anndi kon tun khalq on, ko kalima mudakkar. Ko ɗon kadi yeru ko mi faami kon damir on ɗo ruttoto. O wi'i, wa dinul islami, diinal islam kan, man ta'ammalahu, kala wo on taskiiɗo ka, o luggini ndarɗe ɗen e makka, haqqa ta'ammul, hattirde e taskagol. O ndaara, o ndaarito, o yaha, o yiltito, o luggino, o tasko, o miijito. O wi'i kadi non nden taskande, ta'ammulan, hara ko taskande, mabniyan, mahiinde, alal kitaabi was sunna, e hoore deftere Allah nden, Alqur'aana on, e sunna Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Hara na ya ƴettu kalima gooto, ma ñaawoore wootere, ma aaya gooto, ma hadis gooto, e taskoɗaa on ɗon tun, wonde kanko tun o yonata ko faama, haray no woodi ko firti mo, wonde haray himo muma. Aayeeje goo no ari hiɗe muma. Goɗɗe no ari hiɗe waɗa itlaq, no accita, dumbaaka, yani tongaaka huma, ñaawoore nden huma, hara no yaaji haa feƴƴiti metti faamude. Faamugol non ɗum ɗon ko maa ruttaa ɗum ɗon e aayeeje tonnguɗe ɗen ɗon ɗen. Maa ruttaa ɗum e aayeeje feññinɗe ɗen, aayeeje mumaaɗe ɗon. Wano Cheikh Islam Ibn Taymiyya wi'iri non. Woni hino e Qur'aan on, nokkeeli goo ko waɗa ijmal. no ñoggaa tun, fontaaka, feññinaa. Goɗɗe no mumaa, feññinaaka. Goɗɗe no waɗa itlaq, no tongitaa, no yaaji fii mum haa no metti faamude. No ton, ko ari tongi ɗe. Idan haray, ko maa taskande maaɗa nden maho e deftere Allah nden, maho kadi e sunna Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Hara naa taskande mustashriqina en, wonɓe yurnitaade ka deftere, ɗaɓɓita ton fii yo heɓu ka yuwa, fii yo heɓu ka aybinira diina Lislaam kan. Hara naa sifa nde ndaarande ɗon, ko ndaarande bonde non, sinda so tigi ndaara. O acca o ndaarande. O ƴetta ko jamaa naarinɓe wonoo nde ɗaa naariri ɓen yi'i ko mo ƴetta ɗum ɗon. Hara kanko o ndaaranaali hoore makko. No haani non ka neɗɗo o ndaarana hoore mum, hara ko sifa nde ndaarande ɗo. Mo bee embere muɗum on. Mo bee meɗen no woni karamokoojo o ndaarande hoore mum few. Kono mo bee meɗen no waawi miijitagol fii ka diina. Ndaara yer sariyaaji ɗi Allah faami ma ɗin. Sa taskike nder ton tun, a yi'ay ko ko ceernoojo ɗo woni wowlude kon, ñeeñal ko woni e mum kon, e yurmeende ko woni e mum kon, e nafooreeji tagoore nden, e duñitugol, bugitoo lorraaji ɗin, gay kañum tagoore nden ko woni e muɗum kon. O wi mo waɗi ɗum ɗo, arafa, o anday, annahu, wondema kañum ka diina Lislaam, diinul haqqi, ko diina gonga. Kañum woni diina gonga kan. Wa annahu, e wondema kadi, ko kanka woni, addiinu alladi, kan diina, kanka tawata, la taqumu, ñiiɓata, masalihul khalqi, nafooreeji tagoore nden, illa bihi, si wonaa wondude e mum. Tagoore nden, nafoore mayre ñiiɓata si wonaa e hoore tabbutugol e diina Lislaam kan. O anndi ɗum ɗon wonaa neɗɗanke mo wi'i, ko tagoore nden. Kulle ɗen fof no naati. Leɗɗe e geeɗe e canɗi e leydi ndin, kala ko Allah tagi, tagoore nden fof, maslaha muɗum ñiiɓata si wonaa sariya Allah o jokka. Say goɗɗo no ara e hoore laawol, kastale ɗum almeti ma, fima sigaretewol mum, yeddira Allah haa gayna, ƴetta ɗum liɓa e buruure nden. Ɗum huɓɓa ɗon sunna pitaaji ɗuuɗuɗi. Naforeeji ɗuuɗɗi yeebaama ɗon. Ɗum ko waɗugol mo ɗum, on fasad mo waɗi ɗon, hara hay o wattanta ila. On fasad mo waɗi ɗon ko anngal ñinnugol mo sariya Allah. Nden buruure ko sumata ɗon kon, ɗum no haɗa jama on ndiyam. Ɗum no haɗa jama on henndu moƴƴuru. Ɗum no haɗa jama on ñaameteeji muɗum yo moƴƴu si woni ko jardinji. No suma haa hawra e leɗɗe mango, e leɗɗe lemonne, e banana, e gese. Ɗum no haɗa jama on piiji buy ɗi annduɗen e ɗin annda. Idan, ɗum ɗo ko misal tu waɗɗen. E ka sunnugol buruure nde, maargol taƴa tun, leɗɗe no bonna tun. Leggal ngal alaa haaju e mum, sariya on haɗu ma taƴugol ngal. Ngal alaa haaju e mum, naa fii duncidorgol, taƴugol ngal tun, fii taƴugol no weli, fii ɗamari kaafahon ma kimpon welkon. Ɗum ko fasad monanaa ɗum. Warugol ni tun kullum, kullum ko wiɗaa an a yaaɓay ko, ma a luɓoto ko. Kullorri o, kullorra o. Ɗum ko fasad mo sariya Lislaam on haɗu ma. Ko ɗum waɗi si neɗɗo no sariya, no hadis on ardino, sonnaajo Allah naadiri mo yiite sabu ñaariiru. O humi ndu, o jonnaali ko ndu ñaama, o accitaali ndu, ndu ɗaɓɓani hoore mayru. Ñaariiru na neɗɗo non. Kono sabu anngal yurmeende ko waɗi ɗon, o letti on, on mummunte ɗon, Allah waɗi mo naato o yiite. Allah kadi mo yaafori neɗɗo, waɗi mo naato aljanna, sabu himo okkori bareeru ndiyam. Himo yaha, o ɗon ɗa haa o lahi, haa o feeti. O yi'i koloyru fewndo ɗon, Allah holli mo ɗon, o yolli ton, o yari haa o ɗoɗɗiti. O ƴawi. O ƴawi tun, o ƴoyndi bareeru no dari, no fonti ɗenngal, no laha. O inni, "He, heɓi ndu ɗo sifa ko heɓi mi kon." O yolli kadi. O ñeɗiri hufwal makko ngal, paɗal makko ngal. Na sa wiyande bot, ɗe paɗe bot je, tawa waɗe ndiyam e maggal. O ñeɗiri ngal. O maɓɓi ka hunduko makko ɗon haa o waawi jogaade, o ƴawa. O jonni bareeru ɗum, ndu yari haa kayru kadi hawrani ɗum. Sabu nden yurmeende ɗon, bareeru na he kullum ñaametee ɗum tawtoode. Ko kullum jeyaa ɗum kulle soɓuɗe. Kun sariya o wii si metti, ñaamemira ma e lawƴugol laabi jeɗɗi. Aɗa ɗum ɗum ma cakkitol ɗum hara ko leydi ndin gollitirɗaa. Kono kun kullum ɗo e siforgol mum ni, sabu nde moƴƴere ko waɗani ɗum, Allah yaafori mo ɗum bakkatuuji makko ɗin. Idan, mummunte, tagoore nden fow no mari nafa e sariya Allah. Ko ɗum ceernoojo on woni e yewtude ɗo. O wi, sa laari diina kan, A taskike ka taskande yaajunde, timmunde, taskande mahiinde e deftere Allah nden, aayeeje ɗen e sunna Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, a annday ko o Islam ɗo, ka diina ɗo, ko ka woni diina goonga kan. Goɗɗum ngo wonaa goonga, ko ka ɗo tun woni goonga. A annday kadi ka ko diina ni, siforka honno, wondema nafooreeji tagoore nden waawataa ñiiɓude si wonaa e hoore jokkugol ka diina. O wi, "Wala yanbaghi", haananaa en non, "an naqisa al-islam", nde eɓɓeten Islam o, "bima alayhi al-muslimuna", e kon ko julɓe ɓe woni e muɗum, "al-yawma", hannde. Haananaa en hannde, nde eɓɓeten l'islam on, e enen julɓe ɓen, no wonɗen e wuurde non fiyakuuji meɗen e alhaaliiji meɗen. Hannde julɓe ɓen, si wonaa on mo Allah yurma, ɗuuɗaa ko heddori l'islam. Ɗuuɗaa. Finnde nden no suuɗi, en wiyay haray ko finnde nden. Kono hay ɗum naa buy, finnde nden piiji buy no waɗi ko woni e feeñude kadi. Parce que fiɓannde goo feeña ka golle. Kono julɗo woni fenoowo. O woni, sa wettike ko maako mo ƴettay, e hino ko julɗo. Peerjol paɗe wujjete ka juulirɗe. Pellet ko julɓe woni waɗde ɗum. Sikke wala. Ko wonɓe arde juulugol ton, arde fii, wi'an arde fii juulugol. Ƴetta ɗum. Ndaare juuɗe ɓen ɗon sokirte o magasinji men jawle ɗen ka on ton. Hay fuy le alaa ga sina ɗi montre e ɗi tappiiji ka wettiten juulen. Hay fuy, jawdi hay fus alaa nder ɗum. Ko ɗi montre e ɗi ventilateur e tappiiji ɗin e si juulde no waɗa climatiseur. Ko ɗum ɗo wona e sokeede ɗum. Waɗe saabiiji ɗuɗɗi, waɗe bogor, waɗe laakiiji façon façon, on fof kelɗuɗo. Ndaare juulde aslo on arde ɗum, ɗum ɓaha ɗum fii tan kulle koye naata nder ton. Tawata mo ari e nokku on jemma no faala ko wala ara yutta ɗo yaha ɗa waala. Julɓe ɓen no dowa werneede ka juulirde. Ko ɗon aslu juulirde, kan julɓe fuu no mo ɓe heɓa nafa mum. Kono en ɗo si juulaama woni 15 minutes, a ari e ngon hoɗo ɗon, a heɓataa ka juula hara ko juulirde. Ko ka tambeɗaa ka geru ma ka terrasse juulta. Hara juulde nden sokaama, salli ɓe yehi e haajuuji muɗum. Juulde nden sokaama, parce que si ɗi accitiraama ni wujjete, haut-parleur ɗiɗi wujjete, machine on wujjete. Chrétien jo yiyata ko naata ka juulirde. On gelke, haray ɗum ɗo fof, ko honɗum hollata en? Ko naa en eɓɓu l'islam on e enen alhaaliiji meɗen, enen julɓe ɓen. Islam on, hino mo mo waali, himo timmi tis. Enen julɓe ɓen, mo ɓe no ƴettude ɗon yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala on e hoddirani ɗum kon, embere wakkilaare muɗum nden. Woɓɓe no arda ƴetta buy, woɓɓe no arda ƴetta ko kunni, woɓɓe no arda ƴetta ko hawri, woɓɓe no etaade yo ƴettu fof. Hara ko ni woni ɓe. Jooni noon, so a eɓɓii l'islam o, enen julɓe ɓen, a hawri e julɓe tawɓe ko kunni on ƴettude. Ay nayo l'islam ɗo ko sama kalaaji. Julɗo ñaamoowo riba. A wowli fii to ko tawa he sele ɗum. Na hay ya lanndo ngal lanndal. Lannde ko noon, sa lannde kadi, so yimɓe ɓe ñaamante. Sa lanndo Cheikh Diom, ko an tun e makko, ma noddaa mo ko téléphone. A lanndo tun ɓe muru muru noon. Ko jaman ɗuuɗi ala haa feƴƴiti. Ɓe accata haala waalo. Fii ɗa lanndi mo jonnirima ni, ma ƴettiri ni juuɗe makko no ñaawore mum. Yaa hecco lanndo, Allah wi, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Taw no a lanndotaako, jama on kadi haɗa ɓe lanndagol. Fii wota nanu ɗo won. Aɗa waawi mo lanndaade, saloɗaa lanndaade. Ɗum a waɗi kala ko waɗɗaa, Allah nanngitirte. An o a gondataake mo anndaa. Sabu annduɗo no woodi mo lanndoɗaa fii no anndira. Idan, ko ɗum ceernoojo on e wiide, wota en eɓɓu l'islam o e enen julɓe ɓen no wonirɗen ɗum hannde. Cheikh no jannayno non, Cheikh Muhammad Abdallah ibn Muhammad al Amin Shinqiti. O wol ɓen, kono ɓe nata l'islam. Ɓe nayo l'islam ko fenaande ni. Diina makko kan no harmini e hino mo ɗo bo makko on anndaa mo ben makko. Ndaare fasaade ko woni e nder mum. Kanko gorko waɗɗo ɗum on, o ndaara maslaha ɗimbuɗi ɗo yoɓata ɗon. Yaafi ko arsike maɓɓe Allah no rewde juuɗe ma ƴettu ɗum dépensa ɗon. Sa hunnanta dépense ngol ɓe arti ɓe ga. Ga dépense on sattirawa ton. Kono mafsada muɗum on no tiiɗi, ɓen annduɓe ɗum ɗon, ɓen yuɓɓe ɗum ɗon fof, inna l'islam ko fenaande na goonga. Julɓe waɗay ɓe négociation ji marché ji ñani kañum e porto ɓen hara ko riba. Islam no harmini riba, no waɗi tashdid e mum, no addi aayeeje yaaduɗe e hoore mum. Porto ɓen no anndi zina no harmi, ñani ɗi fof ɓe anndi fii mum, hay si ɓe wonaa julɓe. Zina en, wujjugol en, fenaande en. Ɗi piiji ɗo fof ɓe anndi no harmi ka diina men. Kono, ha, julɓe faggitooɓe ɗiɗo yeeso maɓɓe, alanan, jiharan, ayanan, ɓen no ɗuuɗi. Haray mo bee men o wattu ila. O wa'a wano Yimɓe Muusa ɓe wi'no ɓe, "Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin." Allah, wota waɗu men fitna, ta waɗu men jarrabuye wonande ɓe. Yani wota waɗu men sabu haa ɓe ronka yiɗugol diina naata ka diina. Aaya on no firora non. Ta fitinir men ɓe. Haray non kon hannde ɗo taw ndaaru julɓe no wuuriri non, o inna ko Islaam o wa'i. Ndaaru no binndi ɗin wi'iri non, no karamokooɓe woni jannirde non, no ɓe woni e waajorde non, ko ɗum woni l'Islam. Jooɗiiɗo Conakry ɗon no wowlude masala diina, e jooɗiiɗo Arabie Saoudite, e jooɗiiɗo Chine, e jooɗiiɗo New York, ɓee ɗoo fuu masala on ko gootum ɓe wolata e makko, si tawii ɓe fof ko alal kitaabi wa sunna ɓe woni e wowlude. Ko ɗum woni l'Islam, ko universel. Ka hewtuɗaa o ko kanko. A wi'ataa wayti, ko kañum tigi yi'ataa. Idan, hara Islaam on heɓataake e alhaali meɗen enen julɓe ɓen. O wi fiyo mum, fa innal muslimina, o wi sabu julɓe ɓen, qad farratu, gomɗii ɓe raɓɓinɗinike, ɓe welsindike, fi ashiya'a kathira, e ɗum piiji ɗuuɗɗi e Islaam on. Ɓe golliday e porto ɓen heeferaaɓe ɓen. Wawtu heeway, ɓe gollay gila bimbi e 8 heures haa e 16 heures, 17 heures. Ɓe yahataa ɓe juula. Woto ɓe yahataa himo salli ɓe juula ɗon. O jaɓanay ɓe charte, so naati ko ɗum ɗo, o innataa ɓe, si en gollide leer julgol angol, si woni mi juulay. Hiɓe sutii mo, himo jaɓude ɗum, wonde kadi ko ndarndagol ma tun. Sa wii ɓe a juulay, ɓe jaɓay, parce que kamɓe ko golle maɓɓe ɗen tun ɓe hatonjini o yahu. Si ko fii diina maaɗa kan, ɓe ƴettataama golle toon. Parce que ka ɓe anndi ɗon ka julɗo taw o négociata, ɓe inna yahu mi faalaaka julde. Kono kamɓe ɓe faalaa ko waɗata ko golle ɗen. O wii ɓe si leer kaari jewti mi juulay. Haldon e hoore ɗum. So ronki halde e hoore ɗum, accita, a accitiri fii Allah. Mo accitiri wonde fii Allah, Allah accitataamo. Allah lontinay mo ɗum, ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Idan, o wii ɓe welsindike ko ɗuuɗi e piiji ɗuuɗuɗi. Wartakabu, ɓe ka welsindagol ɗo piiji ɗuuɗɗi, ko e piiji ɗi ɓe haani waɗude ɗi, ɓe welsindike e anngal waɗugol ɗi. Wartakabu, ɓe faggitike kadi mahadira azima, e haɗaaɗi mawnuɗi, on ɗiɗi jantiɗen ɗo. Riba, fenaande, e corruption, e détournement. Sifa ɗi piiji ɗo, piiji mawnuɗi ɗi, haɗaaɗi mawnuɗi, ngani ni. Kono ɓe faggitike ɗi ɗo, julɓe buy no faggiti ɗi hannde. O wi, hatta ka anna al aisha. Ɓe waɗi ɗum haa wa'i, hatta haa wa'i, ka anna al aisha. A innay ma wuuruɗo e maɓɓe, yani wuuruɗo on baynahum hakkunde maɓɓe, fi ba'dil bilad al islamiyya, e leyɗe Islam goo, leyɗe julɓe goo, ya'ishu, mo waywa si himo wuurude, fi jawwin, e yaasi, ghayri islamiyin, mo wonaa lislamiyankoojo. Leyɗe julɓe goo, sa wuuri hakkunde maɓɓe, wa'ante wasina hakkunde julɓe wonɗa wuurude. Fenaande e riba e zina e waru hoore e guyaale e mikmak façon harmuɗi ko wona e faggiteede kon. A jiɓoto si ko julɓe. Si noddinaama, iya ɓe yeke julde ɓe juuli. Si ɓe yalti, mo ɓe arti e ko wonno. E beere, e drogue, hakkunde saakitayɓe e ñaamayɓe e naadayɓe e no yawti keerol. Haa wa'i wa si tawi na hakkunde julɓe wonɗa wuurude. Idan sa ndaari Islam on ɓen ɗon, haray a falji. Ko ɗum Ceerno yo woni e haɗude ɗo. Islam on ko ñaawoore muɗum nden ndaarirte, sariyaaji muɗum ɗin, aayeeje ɗen, sunnaaji Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, e hoore faamu karamokooɓe l'islam ɓen. Kala ƴettuɗo ɗum ɗon, wi'u julɗo, neɗɗo ƴetti l'islam. Sa yi julɗo no waɗa huunde, tawi wi'u hino l'islam, na kanko woni l'islam. Haray ko ma sendindiren hakkunde julɗo on e l'islam on. L'islam on no timmiti, no laaɓa, no laaɓi pos, no foti, no newi. Amma no julɗo on lutti yalla himo ƴetti fof, himo timmini. Est-ce que himo newini? Est-ce que himo tabiti? Ɗum ɗon hannde kadi mo ɓe e meɗen e alhaali muɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newinan en tabutugol no haani non. O wi wa diinul islami, diinal islam kan, bi hablillahi ta'ala. En yetti Allah e hoore makka. Ɗum ko jumla i'tiradiya, kalam lombiɗo. Mutadamminu, ko moftuɗum, li jami'il masalihi, kala nafooreeji e moƴƴereeji, allati ɗin, tadammanatha, ɗi mofti ɗum, al adyanu sabiqa, diinaaji feƴƴuɗi ɗin. Sharia Isa on e Musa e haa hewto e Nuh alayhi salam, sariyaaji ɗi Allah addi ɗin fow. O wi'i sariya meɗen Lislaam on mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam addi on, no mofti kala moƴƴere ko wonno e sariyaaji ɓee ɗoo. Ɗum ɗon ko go'o taho e miisa ɓural ngal Lislaam meɗen o mari. Nafooreeji ko ɓeya marno ko fof, newendeeji ko waɗnano fof, enen hiɗen waɗana. Ɓeydana ɗen ɗon e hoore ɗum. O wi mutamayyizun alayha. Islaam on hino feeñiri, hino ɓuriri ɗin alayha, ɗin diinaaji feƴƴuɗi, ɗin sariyaaji ɓe annabaaɓe feƴƴuɓe, bi kawnihi, tawde kañum Lislaam men on, salihan, ko moƴƴan ɗum, hawrondir ɗum, li kulli zaman, e kala zaman. Kala zaman, bi Nulaaɗo addi hannde duuɓi 1400 e ko fawi e 20 e seeɗa, haa ko fawi e 40 e seeɗa. Kono haa jooni, a yi'ataa hay huunde e ñaawooje Lislaam ɗen, inna ɗum ɗo yahataa hannde. Fewndo le maɓɓe, ngurndan ɗan e fewndo men, serti few, ɗuuɗaa fayda ko nannduɗen e maɓɓe, sinaa ka mbaadiiji e piiji tagoyankooji ɗi Allah waɗi ɗin e men. Amma no wuurirɗen non, e no ɓe wuurirnoo non, no serti few. Kono Islaam on, no o moƴƴirannoo ɓe non, ko non o moƴƴirani o zaman ɗo kadi. O wi wa makanin, e kala nokku kadi. Islaam meɗen on hino yaadi e mum, hino moƴƴani, hino hawrani. Sa woni ka men ɗo, a tabiti e Lislaam on. A iwi ɗo, a yahi ka diina kan cippi ton Makka e Madina. A taway ko sertuɗaa ɗo e ton, ko serti o ko ɗate ɗi guure e cuuɗi toowuɗi labaaɗi. Na ɗo ka Lislaam. Ka Lislaam, wallahi, si a ƴettii no ardi non, no gollitirɗaa non ɗo, ko ɗum tawoytaa ton hay e huunde ko serti alaa. Sa iwi ɗon a yahi Amérique, ma a yahi Chine, ka tawata wonaa ka julɓe ɓuri ɗuuɗude, ko ɓe wonaa julɓe ɓuri ɗuuɗude. Sa hewti ɗon kadi, a inni a golliray on Lislaam mo jannguɗaa. So tawi na goɗɗo wonma e sakkaade, a taway ɗon kadi hino newi wasi ko Makka wonɗa, wasi ko ka meɗen ɗo wonɗa, ka julɓe ɓuri ɗuuɗude, ma ka diina kan tippi ɗon tigi. Idan Islaam on ɗum ɗo ko sifaaji mo o hertori, mo o ɓuriri ɗiya diinaaji attiiɗi. Kanko himo yaadi e kala zaman, himo yaadi e kala nokku. Wa ummatin, himo yaadi kadi e kala mofte, kala jamaa, kala yirde. Gire feƴƴuɗe ɗee ɗo fow, Islaam on no hawrondiri e maɓɓe haa hewti yirde meɗen ɗo, nden enen ɓe wuurduɓe ɗo hannde. Haa kadi feƴƴe ngara e gire areeɗe ɓaawo meɗen. Islaam on no yaadi fow. Yahataa haa inne ɗum ɗo fuuti. Ñaawoore wargol wonki fii ki wari, ɗum ko hannde ɗo, ka technologie, ka surveillance, ka sécurité, ɓurɗude ɗo, ko hannde ɓurɗen hanndude nden ñaawoore. Sabu ko hannde ko wona e wareede ko, e hoore sécurité ko woodi ko fow. Koorji jelu aynuɗi sécurité yimɓe woni ka men ɗo. No ɗuuɗi. Hakkunde gendarme, façon police, police criminelle, police scientifique, e on, e commissariat, e BAC, e façon ji muɗum fow no ɗuuɗi ka men ɗo. Pellet, ɗe leyɗe développé ɗe no ɓuri en ɗum ɓaawo kamɓe laamuji men ɗum woni e njembude addanay. Kono ka maɓɓe toon no ware ɓuri ka men ɗa. Ka meɗen ɗo kadi no ware, wonta ɗo balɗi tana goɗɗo no warira, ama goɗɗo no warira toon. Imma ka saare kawɗa ɗo ma e saare. Kono e hoore ɗi sécurité ji ɗo fof no ware. Na enen ɗo ɓuri hanndude e wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs. Ko en ɗo ɓuri hanndude ɗum. Banque ji no waɗana façon caméra ji fof. Ka wona e golleede ka jawdi woni wo boutique mum e magasin mum no waɗana caméra mum. Kono ndaare vidéo ji ko circulta, ko yimɓe woni e wujjude, nanngete no wujja e nder mahallat tijariya, e centre commercial ji, ma ɗum boutique ji, magasin ji. Ou sornooɓe e ley gude mum, ma ley robe ji mum, ma ley dolokaji mum njani. No ɗuuɗi. Ɗum ɗo fof ko on, na fewndo ɗo, wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma. Na fewndo ɗum ɓuri hanndude a wi'e. Mbiyo aya tippe, mbi duuɓi 1400 ko fawi. Kono ndaare haa jooni sariya on, himo hawrondiri e men, a innay Allah ko fii enen o zaman ɗo addunoɗen ñaawooje mariɗe ɗon haa hewte. Ɗe gollira on say, ɗe gollira ɓawti mum, ɗe gollira noon haa hewti en ɗo hannde. Jaɓuɓe golliri ɓen, hiɓe ɓuttini, hiɓe fowti. Ɓe jaɓaali ɓen, hino rondi tana e lorra, embere salagol ɓe jaɓugol ngol. O wi, wa ma'a kawnihi, e hoore noon laatagol o Lislaam, salihan, ko hawran ɗum, ko moƴƴan ɗum, li kulli zamanin, kala zaman, wa makanin, e makan, e nokku, wa ummatin, e umma. Yani wi'ugol mo ɗum ɗo, mo ɓeydude laɓɓinangol. O wi'ugol lan ɗum ɗo, ko on ɗum mi faandore ɗum, ko wondema anna tamassuka bihi, ko wondema jogagol ka diina, gollitira ka, tamo e makka, la yunafi, luutondira, riiwa, bonnata masalihal ummati, nafooreeji mofte ɗen, fi ayi zaman, e kala zamanu, wa makanin, e kala nokku. Bal, toode, huwa salahuha, ko kañum gollitirgol l'islam on jogoo mo, ko ɗum woni moƴƴere mofte ɗen, e nafa makka on, e nafa majje on, kañum mofte ɗen. Wa laysa ma'nahu, wonaali ma'na wi'ugol mo ka ɗo, kanko Ceerno on, wonde l'islam on no hawrondiri e kala zaman, e kala nokku, e kala mofte. O wi ɗum ɗo wona ma'na ɗum ɗo wonaali, annahu, wondema kañum l'islam on, khadi'un, ko netani ɗum, li kulli zamanin, kala zaman, wa makanin, e makan, nokku, wa ummatin, e mofte. Kono wonen e wiide ɗo netagol ngol ɗo, ko wondema woɓɓe no faamiri noon l'islam on hannde, ko wondema enen ɗo Guinée e l'islam men. Sa yahi Sénégal, Sénégal kadi e l'islam mum. Sa yahi Asie, asiatique ɓe ɓen e l'islam mum. Sa yaari dewtoma ley to ka yarɗa o, leydi be l'islam mum. Bal mo be e l'islam mum. Enen ɗo tigi min e l'islam am, an e l'islam am, oɗo e l'islam mum. O préfecture ɗo e l'islam mum, oɗa e l'islam mum. Na ɗum few islam, ko o noone gooto, ko o gooto, ñaawooje makko ɗen ko woote, ko no feeñirta noon ɗo, ko noon o haani feeñirde to, ko noon o haani feeñirde to. Na en ngar ɗo, enen ndaaren faaleeji men ɗin, adunayankooji ɗin, haɓɓitoɗen en wurta e l'islam o, warren mo e faale men o. Ko ɗum woni e woɗan, islam o jaɓata ɗum. Hara na l'islam jokkuɗen. Ko l'islam. Hara na l'islam o jokkuɗen. Na yo yahe ka ɓeya to, inne a, ɓe ɗo yiɗa ɗum ɗo. Ɗum ɗo hara na en gollitir. Hara na l'islam jokkuɗen. Islam na ya ar ka hewtoɗa o, taƴa mo, forma mo, waɗana mo tay embere ɓen ɗon ko yiɗi kon. Hara l'islam ji joli heɓoto. Ɗi ɗuuɗay koy. Ɗum hay enen ka leydi men ɗo, enen hawtuɓe ɗo, piiji naamuuji, jikkuuji fof. Si wiyaama l'islam on yo waw mo ɓe no faalira non, mo ɓe no ƴettude ko faala ko e mum. Ƴettira kadi no faalira non. Oɗo ko yiɗi, ko immagol bimbi hawtude ɗo waktuuji ɗum fof si yalta yaha, har si yalti alaa fii julde, regli ɗum ɗon ka suudu. Oɗa o, kañum ko yawta o, si arti kikiiɗe, reglan ɗum fof kikiiɗe. Oɗa o, ko waɗi fana o sara on bimbi, o waɗa ɗiya kikiiɗe. En sertay koy, en sertay ɗo misal ka julde tun, ƴettu sifa ɗum e denndanangal dewe ɗen, ƴettu sifa ɗum e denndanangal gollode ɗen hakkundeeji meɗen. Allah wi, "Wala yazaluna mukhtalifin." Ɓe serata, hiɓe yeddondira, hiɓe luttondira. Ko ɗum noon Ceerno Joom wonen e firtande ɗo. Wi'ugol l'islam on no hawrondiri e kala zaman, no hawrondiri e kala nokku, no hawrondiri e kala mofte, kala jama, kala yirde. Na wi'ugol awa l'islam on ko yo déformé, wayle, waɗane zaman be no on ɗon zaman faalirano. Wayle nokku be waɗane no nokku ɗo faalirano. Waylane yirde be e no nden yirde ɗon faalirano. Na non few. Ko ɗum wonen e firtande ɗo. O wi, "Fa diinul islami, diinal islam kan, e denndanangal zamanuuji ɗin, e denndanangal nokkeeli ɗin, e nder yirde kala tawaande, ya'muru, ko yamirooha, bi kulli amalin salih, kala golle moƴƴe. Wa yanha, ko haɗooha, kanka diina kan, an kulli amalin sayyi, kala golle bonɗe. Fa huwa ya'muru, kañum diina kan hino yamira, bi kulli khuluqin fadil, kala jikku moƴƴo, jikku labaaɗo. Wa yanha, hika haɗa, an kulli khuluqin, kala jikku safilin, jaasuɗo, jikku joluɗo, jikku bonɗo." Ko ɗum Islam. Islam no yamiri kala moƴƴere. Islam no haɗi kala bone. Islam no yamiri kala jikku moƴƴo. Islam no haɗi kala jikku bonɗo. Ɗum ɗo noon, nde moƴƴere ɗo e jikku moƴƴo ɗo, e o bone ɗo e jikku bonɗo ɗo, woni ko hakkunde ma e Allah, woni ko hakkunde ma e tagoore Allah nden, yimɓe mum e jinna mum e mummunte mum. Islam no yamir ma ko moƴƴi tele ma maɓɓe, golle ɗen wo jikku ma ɗon wo taw no moƴƴi. No haɗu ma ko boni telen ma maɓɓe, e golle maɗa ɗen wo, jikku maɗa on wo. Ɗum ɗo non hande kadi e kala zaman, e kala nokku, e kala mofte. Ɗum ɗo woni l'islam. O ari kadi ka ceernojo on walli fi ɗon, wi ɗon, "Wa nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam." O wi, "Hadha", ko ɗum ɗo, "huwa al aslu", ko ɗum ɗo woni lasli athalithu, tataɓo on. Ka ceernojo walli fi ɗon wi en dow, "Wa nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam." Sharhu ɗon wi ko ɗum ɗo woni lasli tataɓo. Lasli arano on ko andugol diina kan, andugol jeyɗo on Allah. Lasli ɗimmo on ko andugol diina kan. O jofinani en ɗum ɗo joni, ko o jumlani en ɗo, o wi l'islam no yamiri kala moƴƴere, no haɗi kala bone, no yamiri kala jikku moƴƴo, no haɗi kala jikku bonɗo. Ɗum ɗon non ko zaman be, e nokku be, e mofte be. O wi non ko ɗum ɗo non woni lasli tataɓo. On ɗum woni ɗum, wa huwa, ko woni ɗum, ma'rifatul insani, ko andugol neɗɗanke o, nabiyyahu, annabajo makko Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, o jeyaɗo Allah wiyeteɗo Muhammad. O wi, "Wa tahsulu", ɗum ɗon non no heɓora, yani andugol o ɗo annabajo no heɓora, no wodira, no wonira, bi dirasati hayati nabiyyi, jangugol ngurdam nulaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana alayhi, e kon ko o wonno e hoore muɗum, minal ibadati, morde dewal. Janga nulaɗo, andugol nulaɗo, ko ya jangu ngurdam maɓɓe ɗam. Anda ko ɓe wonno e mum e dewal, ko honno ɓe rewireno Allah. Ka julde, ka korka, ka zakka, ka hajju, ka honno ɓe gollodano e yimɓe men. O wi, "Wal akhlaqi", kañum e jikkuli ɗin, honɗum nulaɗo jikkinino. Anda jikkuji maɓɓe ɗin, anda nunɗal maɓɓe ngal, anda laaɓal reedu maɓɓe ngal, anda woɗɗitagol ɓe tooñe. Anda jikkuji maɓɓe ɗin, jikke ko ɓe jogino kon, e teddungal ko ɓe jogino kon, sallallahu alaihi wasallam, e nunɗal ko ɓe marno kon. Wa da'wati, kañum e da'wa ko ɓe wonno e muɗum on, ila Allahi, faade Allah, azza wa jalla, tedduɗo moɗon. Wal jihadi, e tinnare, yani jihadi ko ɓe waɗayno kon, haɓɓugol ayɓe l'islam ɓen, fi sabilihi, e fi, e laawol diina Allah kan. Wa ghayri dhalika, e ko wona e ɗi ɗo, ɗi ceerno jon janti ɗo, min jawanibi, immorde e banŋeji hayatihi, ngurdam makko ɗam, alayhi salatu wassalam, yo wonu e makko julde Allah nden e kisi e makko on. O wi, "Wa li hadha", ko sabu ɗum ɗo, "yambaghi", no haanani, "li kulli insanin", kala neɗɗanke, "yuridu", himo yiɗi, kala neɗɗanke yiɗuɗo, "an yazdada", nde o ɓeydoto, "ma'rifatan bi nabiyyihi", andugol annabajo makko on, "wa imanan bihi", e gomɗingol mo, kala neɗɗo faalaɗo ɓeydagol e ɗiɗo ɗiɗi, andugol nulaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ɓeydo e gomɗingol mo kanko nulaɗo, sallallahu alaihi wasallam, no haanani o tigi, "an yutali'a", nde o jangata, nde o ƴellitoto, nde o yurnitoto, "min siratihi", e sira nulaɗo, ngurdam nulaɗo ɗam, "ma tayassara", embere no newrani mo wo. Jangu sira nulaɗo ɗon embere ko newani ma wo. Sa wawi deftere to sokere, awa. Sa wawi nden ɗon ñeñi feƴƴa ɗon. E to dow heɓa ko wonɗa jangude sira nulaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si tawi hiɗa faala e ɓeydagol e ɗi ɗo wi ɗo, andugol nulaɗo e ɓeydagol gomɗingol. E to janga sira nulaɗo, to wonu a anda fiyake nulaɗo. An ko anduɗa tun, kono Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nulaɗo Allah. Andu o ko honno mawniri, ko honto o jibina, ko honno woni fiyake o ado nelede. Andugol ma taw alhaali nulaɗo acci o nulede. Ɗum tun taw no yoni ko jaɓine, tuma wiyana ko nulaɗo. Ɓa a yiyay e alhaali ngurdam makko ɗam, acci o woni nulede, ko holli hino nunɗuɗo, e hino fewuɗo, e hino hoolaɗo, e hino marɗo hakkil, e hino mokko ba moƴƴa jikkujo. Ɗum ɗo taw ko adi nulede. Idan, janngu ɗum annda noon kadi ko honno o nulira, honno ngal ngal fuɗɗori, honno ka diina yaadi. Hannde ɗa immoro kama salli ko ɗa ara juula. Annda woɓɓe waranoma fii yo an hannde an ar juula. Janngu sira on annda noon. Ɗum ɓeydante gomɗinal. Sa anndinori sahabaɓe, ɓe juuɗe mum taƴa, ɓe wonkiiji mum itta, ɓe jawle mum jaɓa. Fii an hannde ɗo yo diina kan hewte. Ɓen waranoɓe ɗum ko fii yo diina kan lanno ɗon ɗum ɗaano. Kono ɓe darti, ɓe wakkili ɗum ɗon. Ɓe darode Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haa diina kan hewtiri en no hewtiri ni hannde. Si woni a anndi ɗum ɗon, a tawa he ko ngalu molana no heɓuɗa ɗo jaka. Finugol tawa a immoto tun, an ko lanɗa o, haƴi tun deftere nde yaha ka janngetee ɗon. Hay a yoɓata. Yaha jannga. Ko a toreteeɗo jeeje ar jannga. Hannde ko ɗon enen fewndiɗen. Ɓaawo ɗo lande, ndaare ka sira honno ɓe suuɗorano ɓe yaha ka Daarul Arqam, ɓe janngoya. Aayeeje tippi ɗo, ɓe ara ɗon, ɓe molto naaye, ɓe ardu e jama ɗiɗo ɗiɗo e tato tato. Nulaaɗo no nder ton, ɓe ara ɓe heɗoo ɗe. Woɓɓe ɓe araali goo, e to haa annda hombo yahuno. Kañum kadi heɗo, ɗi yaɗo ɗo yaha to, ko areteeɗo. Hannde noon en ɗo en hollita ɗo alanan publiquement, hay darso ɗo jamma mo tora, e no jeeja kala mo ala nganto, a waɗen kadi façon teddungal ngal fof yo hala kan ɗaatu. No tora kala mo ala nganto feƴƴi ton ngo, yo ar tawe darso. Enen on zamanu ɗe wuurde. Ñande o ɗen anndintinde en manno jama o, yo jama o wakkilo jannga, yandi yo jama o ar heɗo. Sabu yo ɓe nafitor. Sa anndi noon no ɗum ɗo ardi haa waylitori hewtirni hannde, a taway ko ngalu marɗa. A taway ko kanz molanaaɗo Allah okkuma. Ɗum ɓeydan, ɓeydete gomɗinal, ɓeydete tamagol e diina kan. A wiyay enele moƴƴi, ɓay min, si mi ari ka juulirde, jaka goɗɗo a taala hunde, jaka feƴƴino zaman mo tata goɗɗo yahata ka juulirde. A wakkiloto ɗum ɓeyda ma tabintinde, ɓeyda iman. Wallahi hannde ni o zaman mo ɗo wuuro, no woodi leyɗe. Si a yahi ka juulirde, a tabiti yahude ka juulirde waktuuji ɗin joyi. Ɗum constatama e ma, no woodi ayninaaɓe ɗum. Sukaaɓe ɓen, gila mo duuɓi 20, 25, haa mo duuɓi 55, hakkunde ɗo, sa ñiiɓi yahugo ka juulirde, ɗum jokkondiri, service de renseignement o noddete. Fii on. Ko mawɓe yahata ka juulirde, ɓen noon, fii mum hulaaka sifa, mawɓe jowtoɓe tuggordu, e yaarooɓe karahan, ma paykoy tosi koy tawoy ko fijugol fayda addata ɗum. Amma an neɗɗo tabitiiɗo diina maaɗa kan, ɓe jaɓataa. Hara ɓe huliima, kisan ɓe ɗenƴike ma. Kono naɓete ka juulde waktuuji ɗin fof. O zaman noon, ɗe wuurde ɗon, ɗen leyɗe no woodi. Sa yahi waktu ɗiɗi e nder ɗo, ka yaara ɗi e wonde to. Ma acca ɗo juula suudu sabu hulangol wokki maaɗa kin. Hannde ka wonde wuurde ɗo, ɗen leyɗe no woodi. Enen noon, alhamdulillah, alanan micro ji no waɗa ka yaasi noddinte, are juulo, are e hayya alal falah, are ka malal, are ka kisal. Idan, neɗɗo yo janngu siira o. Ɗum wonna mo tasakuye kan, na yo janngi ɗum tuwa heɗotoɗo taali, o heɗotoɗo tindi e histoire ji tun yimɓe. Na neɗɗo o, neɗɗo wonaɗa wonanede fii mum ɗo, ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nulaaɗo Allah on, mo Allah hooli o nule tagoore nde fof, yimɓe e jinna, ko on ni. O wi, si ɗa faalaa ɓeydaade e iman e anndugol mo, janngu e siira o on embere ko newani ma o. Annda siira o on, alhaali o on fi harbihi, e saa'i hare makko. Fewndo tawi mo fewndo hare, mo haɓideede, honno o siforno? Nulaaɗo sennoke hare, ɓe wayno sahaaba ɓen, sonnaajo warataake, mawɗo nayeejo warataake, nanndintaake, tan waru taƴon junngo, tan waru awon gite, tan waru seekon reedu, ɗum no foɗataake e kefeero. Kamɓe le ɓe waɗayno ɗum julɓe ɓen. Kono Nulaaɗo haɗi ɓe waɗugol ɗum. Ndaare nunɗal. Si on yaha waɗi mo lanndi. No annda lorrata dammol hutteede ko ɓaawgol hirseede. Ka, ko Nulaaɗo on haɗi, ta on waru nanndino ko ɗum wiyetee musla, nanndingol, yani jiiɓugol tagu woti ngun. Awa mo e gite ɗen, ma taƴa mo kinal ngal, ma taƴa mo noppi ɗin, sifa ɗin piiji, ma seeka mo reendu. Ta on waru, ta on waɗu ɗum. Ta on waru sonnaajo, ta on waru paykun, ta on waru mawɗo nayeejo. Ta on waru ubbaaɓe ɓe ñiwuɓe ka juulirɗe maɓɓe, ka ɓe juulata to ka église e ɗum maɓɓe. Ɓen no jooɗi toon, no jokki nder, ta on waru ɓen. Fii on ɗum, ɓee ɗoo ko goonga ɓe jaɓaali diina kan. Kono naa ɓe wonɓe e sakkaade, sakkande hay huunde. Debbo no jokki una defa mum. Mawɗo nayeejo, on ko ma pinɗo no heɓirta ko ñaama. Heɓa ka soɓɓiɗo. Aabido on ɗon ka juulirde, e ɗin ɗumaaji ɓe yimɓe ɓe Nulaaɗo faandi, naa yahaynooɓe hare, naa wolayɓe fii hare, no jokki diina muɗum ka koye mum ɗon. Mo ari no faala janngude diina kan, ɓe janna mo, kan diina maɓɓe, tindina mo. Amma affaire hare ɗum, a haaju maɓɓe alaa ɗum, ɓe holtaano. Idan ɓee ɗoo fof, Nulaaɗo no haɗi yo ɓee ɗoo fof ware. Ndaare nunɗal. Kamɓe noon, si ko kamɓe waawi en, ɓe accataa debbo, ɓe accataa paykun, ɓe accataa hay daabeeji ɗi fof, ɓe sunnay fof, ɓe waray. Ɓe waɗay fasaad, fasaad yawtuɗo keerol mo neɗɗankaaku jaa waawataa jaɓude, naa hay diina taw. Idan anndu siira Nulaaɗo on saa'i hare maɓɓe. Kadi ɓe arataano tun ɓe yanani e saare. Ɓe anndinayno ɓe awa hara hino lislaamu, ɓe nulayno tawa goɗɗo yaha yottinoya, ɓe négociayno. Mo noddiino ɓe, accen hare hakkunde men, ɓe jaɓayno. Mo torike ɓe yaafagol, ɓe yaafotono. Nelaaɗo ko yurmetenooɗo. Objectif faandude maɓɓe nden na yo wonki itte, ko e wonki ki jaɓu diina. Ko ɗum no faandude men. Na ko ɓanta paykun ma foccugol. Na lorrugol mo faalɗa. A foccay mo hara ɗa wulude ka ɓernde ma. Ko foccirta mo ko fii yo jaɓu feewugol, yo jaɓu wongol neɗɗo gaynoowo goɗɗum janngo. Ko sifa wano non, won non hare Nulaaɗo ɗen sallallahu alaihi wasallam. Idan, o wi'a anndu alhaali ɗe e fewndo hare. Wa silmihi, e fewndo ɓuttu maɓɓe, fewndo ko tawata kadi na fewndo hare wona. Honno ɓe wuurirnoo? Honno ɓe sifornoo hakkunde e ɓen ɓe ɓe alaa e haɓidude? Si ɓen imminiino goɗɗo arii ka maɓɓe, ko honno ɓe jaɓɓoraynoo on? Keefeero. Heeferaaɓe nuli mo yo ar ka Nulaaɗo yottingol nulal. Honno ɓe jaɓɓoraynoo, honno ɓe werniraynoo on, honno ɓe hiwiraynoo on? Allah yo, "In ahadun minal mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalama Allahi thumma ablighu ma'mana." Si goɗɗo heeferaaɓe ɓen arii ka ma fattinike ma, gaño ma, hankadi o ƴetta ma kaafa. O dogi hannde o ari ka ma, Allah yo wernu mo. Wernu mo. Jogoraa mo ɗon haa o nana konngol Allah ngol, haa o nana aayaaji Allah ɗen. O yi'a ɗon juula, jannaa mo seeɗa, yewtaa mo, waajoɗaa mo, noddaa mo ka Lislaam. So jaɓaali ko ya war mo, Allah wi, "Thumma ablighu ma'mana." Refti hewtin mo ka o hooli. Woni ko ya wi mo yaw nokkel kaari ɗon a hisay. Woni ko a ƴettu sahaabaaɓe ma ɓen ɗowte mo haa o hewta nokkel kaari. Hara ɗo himo e hoolaare, goɗɗo waawataa jaggutude ma. Ndaare keefeero no Allah tendiniri ɗum no jogoro. Idan ko ma annden ɗum ɗo, si waawen noddugol e ka diina ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi e muɗum. O wi wa shiddatihi, annda kadi fewndo ñaande Nulaaɗo. So Nulaaɗo yi'ino e huunde Allah no yedde, honno ɓe siforayno, honno ɓe ñaaɓirayno. Maa ɗum wa shiddatihi, e fewndo satteende makko, fewndo sattireede. Fewndo ko tawata hara goɗɗum alaa. Honno siforno? Ko ino wulla tun, ino woya tun, ino wowla tun haalaaji bonɗi. Kanko, alhamdulillah, ala kulli haal, ndaara no sanjira. Anndu ɗum, ɗum fof moƴƴinante ngurndan maaɗa ɗan. Wa rakhaihi, e fewndo neweende makko. Fewndo ko tawata ɗon jawle ɗen ari. Nulaaɗo, gila diina kan fuɗɗi ko satteende haa Allah uttani mo ca'e ɗen. Tawi jooni, zakkaaji ɗin aray, jawle ɗen aray. Anndu ngurndan Nulaaɗo ɗan fewndo satteende nden. Annda kadi ngurndan maɓɓe ɗan fewndo neweende nden. Ndaara yarli ɗan waylike. E maɓɓe kamɓe e yimɓe suudu maɓɓe ndun ɗan waylanooki. Jawdi ndin arayno ko ɗuuɗi. Nulaaɗo ƴetta fop senda, jonna sahaabaaɓe ɓen, jonna hatonjinɓe ɓen. Ñande o ɓe okkuno goɗɗo dammi wondi hakkunde pelle ɗiɗi, ɓe inno fof ƴettoya. On o yehi ka hoɗo makko, fulawa makko ka iwi ton. O wi, "Hee, yimɓe an, jaɓe ka diina. Muhammad ko dokko." On no woni sabu ɓen ɗon fof naati ka Lislaam. Woɓɓe ko ɓe jonde goɗɗum si naata ka Lislaam. Sa jonni ɓe non, hara ko nananaaɓe, ɓe noddoya fof, fof naata. Foti ko anndu ɗi piiji, Nulaaɗo na meere ƴetti ɗin dammi ɗon fof jonni mo. Hiɓe anndi on ko nananaaɗo, ko accanaaɗo, ko jaɓanteeɗo. So o wii tun waɗe, yimɓe makko ɓe waɗay. Ɓe ƴetti non ɓe jonni mo, o heɓi haa o welti, o yehi o woli hay ko anndaa. Jama on ari naati e Lislaam. Idan ko ma annden ɗum ɗo, honno Nulaaɗo siforno fewndo satteende, fii en waawa enen kadi siforgol non fewndo ka satti ɗon. E fewndo neweende yaajeende, fii en waawa wuurirgol non fewndo yaaji ɗon, hara na en bewir yaajeende nden, na en bewir neweende nden, na kadi satteende nden ari en wonu e siccugol, e wikkagol koddori Allah on, haa gomɗinal meɗen ngal bona. Annditen ko wiyetee al imanu bil qada'i wal qadar, ɗum ko jeyaa ɗum e tugaale liman. Si ɗum ɗon manki, haray tugaale a liwi e suudu maaɗa ɗum, gomɗinal maaɗa ngal senngiɗi. Idan haray ko ma annden ɗum ɗo. Ɗum ɗo non en anndi ɗum ɗo wo, si woni en janngi siira Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. O wi, "Wa jami'i ahwalihi," e denndaangal alhaaliiji Nulaaɗo ɗin. O jantini ɗo, o lutti ko o jumli ɗo, denndaangal alhaaliiji maɓɓe. Ɓeynguure maɓɓe nden, anndi honno ɓe wuurdirnoo e ɓee. Honno ɓe yurminirnoo, honno ɓe tambornoo, honno ɓe wallitornoo. Neene Aisha wi Nulaaɗo laatino kipa e hoore mum, ñootana e hoore mum conci mum, tokkana e hoore mum paɗe mum, yanganto ɓeynguure mum ka suudu, si noddinaama o accitagol ɗe mo yaha ka juulirde. An non si woni ɓeyngu ma sustaama wiide hewtanee lan ɗum ɗon. O ñaande an ina neli e min nan ɓiɗɗo maa goo. Na problème non, ko wonɓe wallindirde kadi suudu. Nulaaɗo tokkana e hoore mum paɗe, ñootana e hoore mum conci, ɓirana e hoore mum dammol mum, si a tonjini e ɓirugol yara, ma ɓirangol ɓeynguure nden. Fittinani hoore mum ka won ɗon. Ɗum kamɓe na problème ɗum, nene Aisha ɗum fillunaɗo yangantano hoore mum, gollanani hoore mum. Sonnaaɓe waɗanayno ɓe, ɓe gollanayno ɓe yangantano ɓe. Kono ɓe iwi accintano ti ko jokki won, yo ar. Ka woni wadde woto, yo ar ɗo waddani ndiyam wona takko maɗa won kinane yara. An kan heɓan ɗum hoore ma, o addoy ndiyam ɗan, so addoyaɗa, ma o ɓanni ɗan takko maɗa, wancigol yara. Kippo ɗum ɗo, annaɓe accintinama golle makko to. Ɗum ɗo fof noon, sa janngali sira Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, a wattanta ila a sikkay an koye pinal wonɗa, hara koye jasere wonɗa, jasere e jase kinagol wonɗa. Kono o wi wa jami'i ahwali, e denndaangal alhaaliji Nulaaɗo ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo no holli en ko ma jannge sira Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ɓaawo ko o ɗo wiyaɗa e ñentin, ko o wiyaɗa yo en jokku. A wata ñentinde goɗɗo, a wata jokkude goɗɗo, hara a anndaali honno o wuuri ɗo. Jokkiraamo honno. Sa anndaali honto neɗɗo rewi, a jokkitay mo. Ko ari a hawti ɗate cele, a yi ɗate ɗiɗi, tati no waali yeeso ma. A anndaa hongal o rewi, hara an on ko a ɗon arnoɗa. Ko imma daroɗa ɗon, ma yiltitoɗa, ma hottoɗa tun jokka gongal. Sa hottike non, ɗa waawi hawrude e ngal o jokkaali. Sa jokkino ngal ɗon, a yaha yaade, hara kanko himo to. Jooni non ɗo ka aljanna fokkiti. Ari haa e nokku a jokkaali ka ɓe jokki ɗon, a hottike a jokkiri ɗa, a ɓattay kamɓe ko ɓe jannguɗa, annduɗa laawol maɓɓe ngol. A jokkiri ɗa, honto marɗa ka yaha? Ñanndangal ɗiɗi, tati alaa ko ɗiɗi. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Jalla jomo wi, "Nas'alullah azza wa jalla," en toro Allah tedduɗo mawɗo on, "an yaj'alana," nde waɗata en, "minal muttabi'ina," jeyaaɓe ɓen jokkuɓe, "li rasulihi sallallahu alaihi wasallam," nulaaɗo makko on. Batinan ka kene, wa zahiran e ka, batinan ka gunɗo, wa zahiran e ka kene. Gunɗo e kene, yo Allah waɗu en jokkuɓe nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñentinɓe mo. Wa an yatawaffana, ɓen toro mo kadi nde o ƴettitata en ala dhalika, e hoore ɗum. Hara hiɗen ñenti nulaaɗo, gunɗo meɗen e kene meɗen. Innahu, tabiti wondema kanko Allah, waliyuhu, innahu waliyuhu, ko kanko woni, yani, wawɗo waɗude ɗum, kanko woni giɗo ɗum, jooma ɗum, yani, waɗugol ɗum, kanko woni joom mum, kanko woni on hattanɗo waɗugol ɗum, o wi wal qadiru alayhi, e o wowɗo waɗde ɗum. Kanko woni waliyuhu, jooma ɗum, jeyɗo ɗum, waɗangol en ɗum, ko kanko tun woni ko jeyi ɗum. Goɗɗo go jeyaa ɗum. Wal qadiru alayhi, kanko tun kadi woni ko waawi waɗande en ɗum, goɗɗo go waawata. Ɓay non kanko Allah jeyi fewnugol en ɗum, ko e junngo makko woni. Ñinnen e sunna Rasul sallam, yiɗina en ɗum, jokkina en ɗum, ɗen toro mo yo waɗan en ɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.